Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade wonde namdinoɓe yiɓe ganda ɗo ndewata ha jaha Dental TV. Ay ɗo joni woni dental diine on e kabaruji. On jii ko ɗum ɗo battini wadde toon. Ay oɗon lien mo neldumi ɗo no bindol lesgol tan piyata gasi nawma to en direct wonanji walla sa welama sa ari ay ɗo baɗani ay kala jiɗa table tan table baɗa bammi min ay joljole ɗe ɗo goni ɗo ay bindi bulaji ɗi ay sa fiyen tan nawma to en direct ay kadi garta ay ɗo joljole kadi gara ɗo ay ɗo bammi puɗal nangue tableau o ay bindi hakkunde sa fiye bindi tan nawma to en direct onayi kadi garta jalta kadi ay dayi ɗo bammi ɗo henne kabaruji RFI ɗi e nanguitimi ɗi ay lesɗo bindi verte ɗi bulaji ɗi sen piya hen tan ay nawma toon en direct janggoya mbaɗiri noon ko ha weeɓano on eyde tableau tan piya tan nawma tan directement tableau mo bammi RFI o ene ɓe lombi ɗum hen tableau baɗaɗo puɗal nangue e lombi hen baɗaɗo tableau 8h RFI ne lomba hen baɗaɗo radio fulɓe 1h e baɗaɗo radio RFI 1h baɗaɗo radio tej piindi 1h baɗaɗo tej active pulaar o kala tableau mammi tan mbeɗa lomba ɗum hen beele an jiɗɗo yahtono janggoyde o daña lawol ndoɗa tan jaaha janggoya directement paami ɗum de joni sa fi hen tan ni wayata joni jiiya vidéo o tan cohluɗa an vidéo o mbaɗani vidéo udito ay gara ƴeewa ko jiɗɗa janggude ko ay nani aɗa suuɓo ko jiɗɗa janggude ko piya hen jangga ɗum ha ɗigga kadi paya goɗɗum walla ala jiɗɗa ko en direct o jaha dow to ay vidéo gonoɗa ɓenna ɗimmijo tataɓijo e winda en direct piya en direct o ay ɗo kala ko bami en direct o ko ɗo sawoto gara ƴeewa ko jiɗɗa ko ɓennirma ka jiɗɗa yebde ko gara jeeɓa ɗum ɗo ɗum en direct o goɗɗo o winda hen ko playlist ay de en direct o dewɗe hen o ne winda playlist ay playlist piya hen uddito ɗo ɗiɗo cuuɗi noon ko ɗo an garɗo keso jiɗɗo janggude daɗaɗo ay gonɗo dow o baɗɗo ko olɗi ko ɗo natta ne winda hen bindande pular heblo yawngo ay sa fi hen tan udditima ay hanka ɗon ƴeewa kadiɗo nanɗon o holluma alkule mawɗe o holluma tokose ɗe so gasi noon a gayni noon garna on piya on jangga ɗigga sa ɗiggini garta kadi e dehe jangga de o ɗigga ay waɗa limoji ha timmi en sogga ha gasi sa gayni ɗo tan hankadi a woni gando a watti yiide bindi jalta kadi garta ɗimmijo o ƴewata tan ko winda hen ko ƴewata nani ɗo tan sa ari ɗo ay ekko ay ɗo nani a jangi to gayni gara suudu masɗe pular ay suudu masɗe pular naata hen aɗa masa gara e masɗe ma gara e masɗe ɗe o hullo masirte alluwa kala alluwal aɗa jangira par gotal ay ha gayna alluji ɗeɗe fof wona a gayni alluji ɗe kadi jalta kadi noon nattoya kadi e suudu wondu jangata ko arab jangata an limto arab nani piya limto arab ngo uddito gara janga ay aɗa janga limtoma ay limto ay aɗa janga ay aɗa janga ay ha gayna limto ha gandan kadi a wawi limto ngo jalta kadi jagana ɗo wonɗo ko limto pular nata limto pular ƴeewa ɗo ko jangata ko non e sifo newiɗo keeriɗo jawɗo
janga e balɗe seetan jiya bindi mbatta windude wona a wallama ɗo kadi a gayni ɗon ɗo ko aretta paama ɗo ko jolfuɓe gonɗo daare sappo nabi ko jolfuɓe gonɗo sa fiiɗo ka jolfo garaɗo jangaɗo ha gayna ka jolfo nandi limto noon arabo on fof nan ɗo ko jolfuɓe janganoɗo nani ɗo moftano ay ha ɓe gayni ay nani ɗo ɓe janguno ha ɓe gayni ay nan ɗon kadi jalta kadi a faami kadi garta kadi nani a gayni ɗon paliso haji wonɗen de joni en gari ha e jolfuɓe he a ɓenni ɗo ɗiɗi lesɗi duɗal limto pular gonɗon ko jangono hen ko ɗo mofti nani ɗum fof jangonom toon ayi nani ene mofti ɗo hay huuɗo majjiraɗima gara jangira par gotal ha keptoɗaɓe noon ko hessi ko so ari tawmaɗo ani kadi mo les o limto duɗal limto arab ayinen lesɗo piya hen uddito ko ndereɗa ko fof nani ay fof nani aɗa fiya hen daɗe ma ko ɓorno ko arta ko mbanoɗa hen ko ɓeye ɗiggude nani ko ɗin woni alhaali o ɗum woni waɗirɓe ni noon ko ha newono on onon jangoɓe hankadi wasata kala garɗo to wiya ɗum ɗo majji walla neldam lesto nangam ala hen ɗo nani jiɗɗo noon jeere dental dina TV noddu min 00221 77 906 14 81 mi nannuma gaddora teɓede ma 4 naata gasi kala lewru teɓede mbatta kala lewru teɓede mbatta hen ɗum woni ko wallata hen ko so gofori arde juuɗe ɓole ari ko jingude arde juuɗe ɓole yahata oɗon balle ko on ballal ceerno kala pinɗo dawol muɗum heɓa kala waɗe poos muɗum on jarama nannaki ceerno oɗon jangguine oɗon mbi on janggani oɗon mbi on janggani on nani jangguino ne walla on saabi Allah ballemo ha walla on ceerno so lewru maayi mbaɗo ada wadde ko won fof nanna on jiɗi numéro ene hen ene winda hen wadde hoɗa faɗa hawima addu an tan andanta hoorema mbaɗoya yo Allah hokku nande e famde ɗum nani ndiyawo nan ɗon sa fiitanawma tan direct an gonnoɗo hen o won toon an mo sa wonde hen o jiɗɗo wonde hen o fi hen jaaha mbaɗa abonné ma ha gayna ƴetta hulde nde piya hulde nde uddito jiya bindi tati less hakkude dow cuɓoɗa bindol tungol gasi somi arti e janguinde kala ko janguirmi tawa on toon ko janguirmi e pular tawa on toon ko janguirmi alkul ɓuran arab tawa on toon tawa majjitama kadi portable ma ngal hoyta ema tawa tampata wiide teddiga nde garɗa fof an andi e waktu mo jiiɗa janngude o naata jangga jalta dawa ko ñalawma jiiɗa janngude naata ñalawma jangga ko jamma jiiɗa janngude an andi waktu mo janggata jangga ceera ko jangini gayni nanni foftima gayi lawmuɗum ka keso a hollama no jahata janggoya ka noon ka rendinde cabboɗa hamin gara masɗe pular ɗe joni jiɗɗen rangade e masɗe pular e rendinde mo pular kadi nata on kadi rendinde on kollama limto on kollama hijjo heddi ko rendinde onon kadi jangganoɓe ɓuran arab ɓe on kollama limto heddi ko kollen hijjo ngo e sifa newiɗo keediɗo jawɗo payen kadi taro inchallahu taala ok nonde famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi bil alamin on jarama wasalam on namdinoɓe no watte ha yeehi toon ƴettu tan so tawi ta yi tan li e mbaɗo ni o weddama toon yettima on toon ƴetti tan piyon hen naw on toon fi tan ɗo nawmatol en direct gasi a yi ɗon winnogo ɗon gadi ɗo non ɗon rewen ko vidéo nani ay vidéo rewen en direct o playlist o tati cohluɗa an janngowo mbaggima noon ko jaaha vidéo walla jaaha en direct ɗo walla jaaha playlist ɗo gasi tatan goodi an noon daɗa ɗo ya playlist to ko toon ɗi moftoyi
toon mami cuuɗi moftirde gandal ngal garɗo keso e daɗaɗo toon waɗa ɓordaɗo yaha toon janngoya an derto o noon somi janngi an derto ɗon sawato moftoɗon hatta noon ma waɗa playlist goɗɗo kadi kala ko jannginmi moftode playlist to pour ça majjirama tan tawde ɓaddo haqqille ma o on jarama wassalam